بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Ɓaawo en yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, senni, laaɓi hannde e yetteede, torɗen mo yo juulen laaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo woni e meɗen sabu yurmeende. Torɗen mo yo juulu e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon ka diina, rewi Allah no ɓe rewirnoo Allah non, Allah tawɗen tawda e maɓɓe, aamiin. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray en salminii musiɓɓe julɓe heɗitiiɓe Radio Bonel fewndo ɗoo, mo bee ka woni ton. Haray en wi'a ɓe, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu." Yo Allaahu moƴƴin ñallal men ngal hannde e balɗe arooje ɗen fuu. Yo Allah waɗu balɗe men ɗen balɗe heewuɗe barki, heewuɗe waɗugol ko moƴƴi. O danda en albala'u e musibaaji ɗi o hoddiri ɗin e ɗe balɗe meɗen. Haray hannde, kono wi'irɗaa ni, Oustaz Mouhamadou Diagne Dieng, dambugal ngal uddirten ngal ɗo hannde e dambuɗe gollondire ko fii sensugol, maanaa wattutugol. Ka Pulaar meɗen, wattutugol. Ngol wattutugol ɗon no waawi wonde hara ko hakkunde mbuuɗi e mbuuɗi, no waawi wonde hara ko hakkunde ñaametee e mbuuɗi, no waawi wonde ko hakkunde ñaametee e ñaametee, no waawi wonde hara ko hakkunde marchandise e marchandise mo tawata na ñaameteeɗo, wona o mbuuɗi kadi. Ko ɗum wiyetee as-sarf, yani huwa mubadalatu umlatin bi umla. Ko heewa gollitireede ngal dambugal ɗo wiyetee as-sarf, sensugol ngol, fayda ko ɓura gollitireede ko wattutugol hakkunde piiji ɗiɗi, kono hara ko ɗi noone gooto. Imma hara ko mbuuɗi e mbuuɗi, ma hara ko ñaametee e ñaametee. Sabuna ka dambugal ngeygu ɗo, ɗen anndi hay ɗum ɗon ko wi'etee ko ngeygu. Si wi'aama tun al bay'u, yeeyugol, fayde ko heewi kon haray ko hakkunde marchandise e mbuuɗi. Si tawii ko hakkunde ñaametee e ñaametee, no wi'ee mu'aawada, wattutugol. Si ko hakkunde mbuuɗi e mbuuɗi, wi'ee as-sarf, sensugol. Ngol sensugol ɗo, hakkunde mbuuɗi e mbuuɗi no jogii ñaawooje muɗum, fayda ko ɗo, ko ngal dambugal ɗo riba ɓurta naatude e muɗum. En yewtay fii riba on, ko honno naatirta e ngal dambugal ɗo, ko en ñomitay kadi ko honno naatirta e dambuɗe luttuɗe ɗen. Inchallahu, en ɓeyday yanñoyde e darsu meɗen aroowo on. Taban, taho as-sarfu jaa'izun idha tawaffarat ash-shurutu. Haray sensugol, sensindirgol mbuuɗi ɗin, wattugol mbuuɗi ɗin, hino dagii si tawii shartiji ɗin timmi. Foti non hara ko mbuuɗi gooti, sawa'an kanat al-umla umla dawlatin wahidatin aw umla min duwalin mutafarriqa. Foti hara ko mbuuɗi leydi wootiri, maani mbuuɗi gooti wano faran Gine, ma hakkunde dollar e dollar, hakkunde euro e euro, sensugol adda kaakol njanol hiɗa faalaa cewɗi kaaki tosooki, tosooki beru limoore maggol on. Ma hara ko sensugol hakkunde mbuuɗi sertuɗi, hakkunde faran Gine e dollar, hakkunde dollar e euro, wa halumma jarra. Ɗum ɗo ko yeeyugol wi'etee. Ɗum ɗo hiɗen anndi ka nafoore ngeygu ngun woni ɗon, ko ɗon nafoore ɗum ɗo kadi woni. Sabuna si tawii jooni newnaaka, yaa ittu mbuuɗi ɗi jogiɗaa ɗin, hendoɗaa mbuuɗi goɗɗi goo ɗi faalaɗaa ɗin. No gasa mbuuɗi ɗi jogiɗaa ɗon ɗin, ɗi waawataama gollande ka faalaɗaa ɗi golliroyde ton. A faalaa soodude marchandise Chine, sa rondike faran Gine a naɓii ɗo, haray marsiraali ma. Ɗe hatonjini e dollar, ma hatonjini e euro, ko naɓaa ton, ko ɗum ɗon ɓe anndi, ko ɗum ɗon ɓe jaɓata, ko ɗum ɗon ɓe soodirta. Jooni non, an ko faran Gine marɗaa, hiɗa hatonjini e dollar. Si sharia on ndaari ngol hatonjingol ɗon, uddugol nden yolnde ɗon, addugol on nafa ɗon, itta ɓitteende nden, sharia on newni, haray hiɗa waawi ittugol ɗi mbuuɗi ma farangine ɗi jogiɗa, soodroya ɗin ɗon mbuuɗi goɗɗi goo janani ɗi faalaɗa o. No fottirɗa o an e yeeyowo ɗin mbuuɗi ɗon on, ma no marché on fewndo ɗon, no marché on landori wo. Ɗum ɗo wiyete as-sarf. Si tawi ko mbuuɗi none gooto, ko farangine e farangine wona e senseede, haray, yalzamu fihi amrani, haray piiji ɗiɗi no landi ɗon. At-tasawi wa taqabudu. Haray no landi yo fotondir mbuuɗi ɗin, haray ɗi fota. No landi kadi, hara ko yo wonu jungo e jungo, mo be jonna oya, jaɓa ko woni e juuɗe oya kon. Si tawi ko 10 000 francs guinéen jogiɗa kaakol, hiɗa faala cewɗi 1000 francs, 1000 francs ji, haray ko be heɓa 1000 francs ji 10 e jungo mo wonɗa e sensude on, jonna mo kaakol ngol, hara kadi ko jungo e jungo, wona ñamaande. Bi maana na ya jonnu mo, haldon sensugol franc Guinée e franc Guinée, jonna mo 10 000 wongol, innama joni janngo arano yayi 10 000, 1000 francs, 1000 francs ji ɗi. Yo, yani, ko taqabudu yo won hara ko ihin, ihin. Ɗi mun ɗum ko yo fotu. Ko ɓuri sellude e konnguɗi karama ko ɓen kon sellata ka ɓurdi ndin nen, innen joni ɗa ko 9000, e ɓay ko 1000 francs, 1000 francs ji, e coggu 10 000 wol gotol ngol. Hari wano taximan ɓe fewndo ko wonno hari tronche ji ɗin haray cewkoy, cewkoy no nder ton. Fewndo fade ko 100 francs gollitirte, ha 50 francs ko gollitirte, haray no woɓɓe goo, pay koye goo no jogii, ɓe jogoo 900, cewɗi, 100 francs, 100 francs ji, chauffeur taximan ɓen jonna ɓe 1000 francs wol. Ɓe hendo ɗon 100 francs. Woni ko non ɓe gollirta. Ɗum ɗon, wona ko dagi. Fi kala no woodi karama ko ɓe goo wiɓe no dagi, kono ɗum ɗon dagaki. Si tawi ko hakkunde mbuuɗi e none mbuuɗi goɗɗi goo, yalzamu fihi amrun wahidun fakat, wa huwa taqabudu, wala yalzamu fihi tasawi. Haray no waɗɗi ɗon, si ko mbuuɗi sertuɗi, no waɗɗi hunde wotere. Ɗum woni jaaɓondirgol ngol ihin ihin. Kono no sella ka ɓurda. Hakkunde franc Guinée e dollar, ɗen andi 1000 dollar on e 1000 franc, ɗum ɗon sensondirta. Haray no sella ka ɓurda, kono non ko yo wonu jungo e jungo. Hana ko e jaaɓondiri, jungo e jungo. Ɗo non no woodi ɗo buy wonɓe e sensude, tawa hiɓe faljude telen ka jaaɓondirgol ɗon. Woɓɓe aray waafo, inna joni jonnin ɗon 3000 dollar. Ko jeru jonnirtami. O inna joni, masalan, 1000 dollar on ko 7 millions e poussière. Ɓe haalda ɓe terma ɗon ha ɓe fotta. O inna adduɗi ɗo. O ƴetta on 3000 dollar, o yaha o yeeyitira sengo dow ka o ƴettiri ɗon e juuɗe oya. O ɓeydoya, masalan, o wawi ɓeydude 100 francs, 100 francs, ma 50 francs. E kala, honno wiyete dollar goto. Ɗum no marché ɗen landori wo. O waɗa ɗon sensa sensita nder ñallal ngal fo. O watta ɗi franc guinéen ha o gayna. O ƴetta ɗin franc guinéen ji kadi o soodoya dollar ji. O yeeyita ɗin ɗon kadi o sooda, o yeeyita ñallal ngal ha taren kikiɗe. O artirano e oya franc guinéen ji ɗin embere ko ɓe halduno ɓe fotti kon. Ɗum ɗo dagaki few no harmi. Ɓay tun woni joni ko yo ɓe sensu. Ɓe mana ko yo ƴettu dollar e juuɗe makko, o jonnita mo franc guinéen, ɗo haray ko yo wonu jungo e jungo. Si tawi o faala waafagol, so ƴetti 3000 dollar e jungo patron makko on, ko yo o artiroy kiikirde 3000 dollar. Ɓay ko ñamaande, ko mbuuɗi ko o ñawli kon, ko ɗin o yoɓitiroyta. No, wano Hanafiyankoɓe hiɓe dagini ko wiyete kon as-sarfu ma fi dhimma. Sensugol ñamaande nde yoɓaaka taw. Kono on alhaali ɗon no serti o masala, no serti o masala mo baanagol ngol. Si tawi joni a ñawlike goɗɗo joni 3000 dollar, on haaldi ko 3000 dollar ka yoɓoytamo ɓaawo lewru, e misal. Hewtoyi on date ka yoɓatamo ɗon, o ari o ƴantima en tawa fewndo ɗon a jogaaki dollar. Inna ha, ko 3000 dollar mi ñawlima, ko ɗum kadi mi haanuma yoɓde. Kono ndaara fewndo ka mi fewndi ɗo, ɗo mi jogaaki ɗo dollar. Jooni ara ko gootel e piiji ɗiɗi. Habboɗaa mi haa mi yaha mi sensoya. Ma si tawi ɗa jogii haaju fewndo e franc guinéen, calculen fewndo ɗo prix on 3000 dollar ko jel hawrata e franc guinéen, mi ƴetta ɗin ɗon franc guinéen ji mi jonne. O inna non, miɗo waawi ƴettugol franc guinéen on. Ɓe calcula ɗon prix fewndiɗo fewndo ɗon on. Wonaa fewndo ko o ñawli dey, ko fewndo ka o woni yoɓde ɗon. Fewndo ɗon ko dollar on jonni wo, embere muɗum e franc guinéen, o ƴetta ɗum ɗon o jonna mo. Ɗo, Imam Abu Hanifa wi'i hino dagi. Imam Malik no jogii riwayaaji ɗiɗi. Riwaya goo wi'i no dagi, riwaya goo wi'i dagaaki. Amma Imam Ahmadu o wi'i ɗum ɗum dagataako. Kono ko selli kon ɗon no dagora non. Kono a anndi ɗo ko sertini ɗo e waafagol ngol, ɗo ko fewndo ko o ñawlotoo, o ñawli, o haldi e makko, ko mbuuɗi ɗi o ñawli ɗin, ko ɗin tigi kadi o yoɓoyta. Kono nganto heɓoyke fewndo yoɓugol ngol, o suɓini oya, jooni ko honɗum ɓuran ma? A habboto haa mi yaha mi sensoya, mi artira sifa mbuuɗi ɗi mi ñawli ma ɗin. Ka yen waawi calculde jooni ɗin mbuuɗi ɗi mi ñawli ma, e mbuuɗi ɗi mi mari ɗin fewndo ɗo, e ko hawrata kon mi ƴetta ɗum mi jonna. Oya suɓike jooni, jooni awa calculen. Miɗo faalaa ɗi ɗo kadi. Ɗon haray hino dagora non. Kono ka sensa sensita ɗo, tigi tigi on ko marɗo haani naatude e ngal dambugal ɗon. Telen sensugol mbuuɗi ɗin ko yo taw hara ɗa mari. Ɗa jogii dollarji ɗin, on a soodoowo ɗi wo ara sooda ɗi ɗon e junngo ma, prix fewndiiɗo on, henndoɗaa franc ji ɗin e juuɗe makko, o hennda dollarji ɗin e juuɗe maaɗa ɗon e ɗon, hara on sertaali ka won ɗon ɗon. On tumaati si a faalaa kadi ƴettaa ɗin ɗon franc guinéen ji ɗi henndiɗaa, sooditaa kadi dollar e prix mo annduɗon hiɗon soodita on, yeeyitaa wa halumma jarra, wa hakada, wano non non, wano non non. Si tawi non on jooɗike nokku nguutum, on haldi jooni yo a jogi 3000 dollars, miɗo faalaa ɗi. En jooɗike ka bureau maaɗa, na a jooni ko jelu wonɗaa e yeeyirde lan ɗi. A wii ko prix tel, min ni awa mi jaɓi. Jooni mi sooday ɗi. Kono non, mbuuɗi an franc guinéen ji ɗin ɗi alaa ɗo fewndo ɗo. Kono miɗo waawi noddugol goɗɗo o addanan mi ɗi. Ɗon ko yen jooɗo ɓuttondiren ɗon ɓay en haldi en fotti sensugol. Naa mi yaltu ka bureau maa ɗon. Ko mi jooɗo ɗon, a waawi addan lan Coca-Cola hun ɗon mi yara annatan dan. Mi nodda, min na awa, si ko chauffeur jo an on, si ko golloowo an on, ƴettanan mbuuɗi franc guinéen haa saaba kaari, addanaa mi ka bureau kaarijo ɗo, nokku kaari ɗo, miɗo yi'i ɗo dollarji lan faala soodugol ɗi. Mi jooɗo mi habboo ɗon haa o ara, on tumaati o adda franc ji ɗin, mi jonne ɗi lima haa tawa no timmi, on tumaati mi ƴetta dollarji ɗin, mi yaha. Ɗon hino dagii ka ɓe jooɗoo ɓe halda, ɗon hay si an tigi an kadi dollarji ɗin alaa ɗon e juuɗe maa, ko goɗɗo jogii ɗi, halden fotten ɗon, an dollarji maa ɗin ɗi alaa ɗon, franc ji an ɗin alaa ɗon, halden fotten sensindirgol ɗi, kono naa yen iw ka jooɗiɗen ɗon, an ko yaa nelu ko addanoye ɗiya ɗaa, min kadi nela ko addanan mi ɗiya ɗaa. E si tawi non ɗi ari, on tumaati siñen non sensugol ngol mo bee jonna oya. Si ko ɗo, haray no dagii. Kono se dagaaki ka ɓe serta ɗon, goɗɗo e maɓɓe acca ɗon, oya inna miɗo yaade addoya. Sellataa few, ko ɓe ɓuttondir ɗon haa tuma mo bee mbuuɗi mun ɗin ari, si tawi hari ɗi alaa ɗon. Ɗo haray ko ko haanaa wattandeede fondo moƴƴi, telen ka sensugol ɗon, riba no naatira ɗon muraadu moƴƴuru. No gasa en jantoyto, inchallah, fii affaire transfertugol ngol, ko honno sa transferi dollar, tawa oya hendoyde toon franc guinéen, ma sa transferi dollar, hara ko dollar o hendoyto, kono anndi, a yoɓay coggu ko transferiɗaa kon. Ɗum noon, inchallah, en yewtoyay ɗum ɗon yeeso. Haray ko heedi ɗon ko ñaameteeji ɗin. Ñaameteeji ɗin kadi, si tawii ko wattutugol hakkunde majji, si tawii ko ñaametee noone gooto, ɗon kadi haray no waɗɗii piiji ɗiɗi. Ɗi wi'uɗen ɗin ɗaa naane, jaaɓondirgol junngo e junngo ka ɓe woni ɗon, e tawa kadi ko yo fotu. Ko ma hakkunde maaro e maaro, ma hakkunde foññe e foññe, ma hakkunde kaaba e kaaba, ma hakkunde bantara e bantara, ma hakkunde tiga e tiga, e misal, hakkunde ngawri e ngawri. Ɗo si tawi a wattitay hakkunde ɗum ɗo, Haray ko be adda, mo be adda ko mum kun joɗɗina. Ete haa tawa hii, ɗum ɗo e ɗum ɗa no fota ter. No waawi wonde hara qualité on hara no ɓurdi. Masalan, hakkunde maaro barabara on e maaro addeteeko kon, ko sa daneho kon, no ɓurdi qiima, no ɓurdi, prix mum no ɓurdi. Kono si a wattitay hakkunde muɗum, on qiima ɗon darataake. Inataake jooni ɓay kilo barabara on ko 7000, kilo kosa on ko 5000, jooni si en wattitay hakkunde muɗum, yo wonu ɗa kilo 40 fii kilo 30 ɗa, ma kilo 35. Sellirta noon few, kilo 40, kilo 40. Qiima on ko ɓurdi ko darataake. Si on tigi jaɓi wattutugol, wiɗen ko yo fotu, yo taw kadi hara ko junngo e junngo. Wano sippindirteno noon ɓaawo ɗon, ɓaawo ɗo hakkunde maaro e kosan, ɓe waɗayno faljere tawa riba naati e muɗum. Ɓe naɓa maaro kon ka wuro, ɓe inna meɗen faala kosan. Hari sa naɓi tankonwal tew maaro, ɓe waɗay kadi tankonwal tew kosan. Ɓe inna jooni awa acce maaro kon ɗo jooni on arano e kosan ɗam, ɗo fewndaaki, on aroyey ɓaawo balɗe ɗiɗi ma balɗe tati. On tigi acca maaro kon ɗon, ɓe ƴetta ko ɓe una, ɓe ñaama. O aroya, tawa kosan heɓike, ɓe wattino e maggal haa ngal heewi, on tigi ƴetta yaha. Ɗum ɗon dagaaki few. Ko noon hakkunde teewu e maaro. Jooni nagge si maayi ko heewi kon, ɓe hari law, ɓe talay nge, waɗa tale tale fii maaro. Ina ɗo, nde talde ɗo ko fii sariyaare ɗiɗi, sariyaare ɗiɗi. Nde talde ɗo ko sariyaare nayi. Jooni woɓɓe ƴettayno ɗon teewon fii maaro dabbunde. Ɗum ɗon kadi dagaaki few. Si tawii ko fii mbuuɗi non on tigi ƴetti, ñawlagol teewu on fii mbuuɗi no sella. Talaama ɗo jooni talde 10 000, talde 10 000, e misal. Ɗo a ƴettugol ɗon tale tati nayi, fii 30 000 ma 40 000, ina fewndo ɗi fewndaaki jooni ɓaawo balɗe tati a addoyay, ma ɓaawo yontere, ma ɓaawo lewru, ma ɓaawo hitaande. Ɗum no dagii, kono hakkunde ñaamete on e ñaamete on sellata ka wona yo mi ƴettu ɗum ɗo, mi addoya ɗuma. Ko noon wattitugol hakkunde maarooji ɗin, no wattitee masalan hakkunde maaro jilluko e awdi maaro laaɓuko pos. Ko heewi kon ko ɗum wattitee, ma hakkunde maaro ñaaɗuko e maaro sewko. No wattitee, kono ko bee fota, tew e tew. No woodi wonɓe e waɗde riba ngon senngo ɗon telen ka fulawaaji. Si woni ndunngu ngun arii, satteende arii, woɓɓe ñaameteeji mum lanni, ɓe yaha ɓe ñawloo e juuɗe woɓɓe ñaametee fii ñaametee dabbunde. Maaro fii ndunngu, fii maaro dabbunde. Eɗen anndi piriiji ɗi no ɓurdi, prix dabbunde on e prix ndunngu na gootum. Jooni ɓe kalkila, masalan, wi'en, sariyaare tew maaro dabbunde ko 2000 francs, kono ndunngu ko 3500 maa ko 4000. Ɓe inna jooni ɓay no ɓurdi, ɓay fayda piriiji ɗin ko double, jooni mi ñawlete ɗo sariyaare 10 maaro ka ndunngu ɗo, kono ko fii ya yoɓoyan sariyaare 20 dabbunde. No harmi, no harmi. Wallahi no waɗeede, no menen ka amen, no, meɗen no annda woɓɓe goo waɗooɓe ɗum, ɓe haɗaama haa ɓe ronkaama, kono hiɓe jokki. Kamɓe ɓe heɓay maaro buy, ɓe mara. Haa yimɓe ɓen tampoya, arɗo ñawli wo sariyaare tew, ko fii sariyaare ɗiɗi dabbunde. Kamɓe ɓe ndaari ko prix on, ɗum ɗon dagaaki few. Ɗon haray ko yo on tigi ñawlo maaro kon ɗon coggu kaalisi. Mo waawi ƴettugol sariyaare 10. Ɓe ndaara fewndo ɗo prix on ko 4000, 4000, jooni on sariyaare 10 ɗon ko hawrata ko masalan 200 000, o ƴetta, jooni miɗo jogani ma 200 000, kono ko dabbunde mi yoɓoyta tuma mi heɓi maaro heso, mi yeeyay ko haa mi heɓa 200 000, mi jonnite 200 000 on. Jooni noon si aroyi yoɓugol mo ngol, ko yo ɗaɓɓu kaalisi 200 000 o jonna mo. Si tawi en ƴetti wiigol sarfu ma fi dhimma, oya masala mo wiinoɗen ɗa naane, si on tigi aranoyi mbuuɗi ɗin 200 000 on, o inni, "Ha, mi jogaaki ɗo 200 000 on fewndo ɗo." Jooni, haray ko maaro mi mari fewndo ɗo. Ko imma habboɗaa mi haa mi naɓa ko mi yeeyoya, mi artira mi jonne mbuuɗi ɗin. Maa ɗum, ndaaren fewndo ɗo on 200 000 ko jelu heɓata, maaro jelu heɓata, mi jonnite on maaro beru ɗum ɗon. Si tawi en ƴetti konngol Abu Hanifa ngol, en hinnay no dagi, haray ka o gerdano. Kono si waɗaama ɗum, yimɓe ɓe ƴettay ɗon laawun ƴoyre. Ɓe faamina ko jooni ko fii mbuuɗi ɓe ƴettiri, kono haray ɓe anndi Ñawloowo on no anndi ba, ñawloowo on no anndi, ñawlotooɗo on no anndi wonde ko maaro o yoɓoyta mo. Ɗum ɗon kadi hara dagaaki. Tahayul, yimɓe ɓen waɗa e ƴoyre e janfaaji kalabanteyaagal, ka piiji harmuɗi, ɓe haɓɓito, ɓe rewa e ɗon, ɓe waɗa juroy, ɓe ɓoylo, ɓe ɓayla, ɓe waɗa zigzag ɗon haa ɓe hewta ka ɓe faala ɗon, kono hara riba no nder mum, ɗum ɗon haray wonaa ko dagi. Jooni, aren, ɓay riba on wowlama fii mum, en anndi ko ɗi ɗo nokkil ɗiɗi riba ɓurta naatude. Telen ka ñaameteeji, wattugol hakkunde ñaameteeji ɗin, ma ɗum sensugol mbuuɗi ɗin hakkunde majji. Ɗo riba ko dambugal molnagal ka riba naatirta. Amma hakkunde mbuuɗi ɗin e marchandise, mbuuɗi e ñaamete, ma mbuuɗi e marchandise mo ñaamataake. Ma hakkunde marchandise mo ñaamataake e marchandise mo ñaamataake. Masalan, hakkunde tôle e ciment. E misal, a faala ñawlaade goɗɗo ciment, kono hara ko tôle yoɓitoyta. Ɗo no sella ka ɓurda, no sella kadi ka ƴetta ɗuma, hara wonaali junngo e junngo artiroya ɗuma, ko ɗum ɗo e konngol jumhur en, hara na Abu Hanifa. Parce que kamɓe jumhur en no wi'i ɗum ɗon wona jawdi ndi riba naatta e muɗum few, ɗa waawi gollondirde e muɗum no faaliraɗa o. Amma Abu Hanifa, kanko e mo inni kala ko tawata peesete ma etete, haray ɗum ɗon riba naata e muɗum. Luttuɓen no watti ton yo taw hara kadi koko ñaamete. Hara peesete ma etete, hara kadi koko ñaamete. Malikiyankoɓe ɓen kamɓe ka ellaaji riba, taban, ka ellaaji riba no woodi ko wiyete kon usulu riba. No woodi jawle ɗe tawata Nelaaɗo tuggiino hondu e majje, inni ɗee ɗo jawle riba no naata e muɗum. Ɗee ɗo jawle, si tawi on sens en wattitay hakkunde noone gooto, ko yo fotu wona junngo e junngo jaaɓondiral. Si tawi no serti, wona noone gooto, haray ko no waawi ɓurdude, kono ko woni junngo e junngo. Ɗin ko piiji jeego, ɓen ta usulu riba. Ko ari kon e hadis Ubadat ibnu Samit radiyallahu ta'ala anhu, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Adh-dhahabu bidh-dhahabi, wal fiddatu bil fiddati, wal qamhu bil qamhi, wash sha'iru bish sha'ir, wat tamru bit tamri, wal milhu bil milhi, mislan bi mislin, yadan bi yadin. Faman zada aw izdada faqad arba." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. O maaki kaŋŋe e kaŋŋe, kaalisi e kaalisi, e ngawri e ngawri, muutiri e muutiri, tamaro e tamaro, lanɗan e lanɗan. Si tawi a wattude ɗiɗo hara ka be ko noone gooto wonɗa ittude, hendoɗa, noone ittata, hendoɗa kadi sifa on ɗon, haray ko yo fotu, wona e ɓurondir hakkunde kaŋŋe e kaŋŋe, woni kiɗɗo e keso, woni mo 21 e mo 18, woni boɗeejo e daneejo, fuu ko yo fotu, hay si qiima on no ɓurdi, tafaaɗo e mo tafaaka. E ko noon hakkunde kaalisi on kadi. Hono hakkunde ɗi ñaameteeji lintaaɗi ɗo, ɗum ko ngawri e muutiri e tamaro e lanɗan, ɗum ɗo, ɗiɗo jeego. Ɗiɗo jeego, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam tuggi hondu e majji, o inni ɗiɗo riba no naata e majji. Ɗi mi wiyata usulu riba. Zahiriyankoɓe ɓen inni riba alaa sina e nder ɗiɗo. Ko ɗiɗo tun riba woodi e muɗum. Ko lutti kon fof gerɗo no faalɗa o. Anndi kamɓe ɓe jaɓata qiyas. Karamokooɓe luttuɓe ɓen ɓe inni ɗiɗo ko Nelaaɗo sappi ɗi fii yo ɗi wonu adresse ko nandi e majji kon. Si tawi ko kaŋŋe e kaalis, kala ko wa'i wa kaŋŋe e kaalis, maa ko lontoyi kaŋŋe e kaalis, wano ɗi mbuuɗi fewndo ɗo, hara riba no naata e muɗum. Ɗiɗa piiji nayi luttuɗi ko ñaameteeji. Ɓe ndaari, ɓe inni kala ko tawata, wano Maalikiyankoɓe ɓen, ɓe inni kamɓe kala ko tawata ɗum ɗo no gase ñaameede wuure, no waawi maraade kadi haa neeɓa, ɓe inni al iqtiyat wal iddikhar, ɓe inni hara ɗum ɗo naati, riba no naati e muɗum, wano maaro, wano foññe, wano mbahe, e ko wayrata wano non. Imaamu Ahmadu kanko o inni kala ko ñaamete tawi peesete, maa etete, ɗum ɗon haray riba naata e muɗum. Imaamu Shafi'i wi'i kala ko ñaamete, woni marete, woni marataake, no wuure, wuurataake, peesete, peesetaake, etete, etetaake, kanko o wi'i tun si tawi ñaamete, hay o fruit, kanko mango en, leemun en, banana en, ɗum ɗo fof haray riba no naata e muɗum. Amma Abu Hanifa no wi'irɗen non, kanko o inni, na wi'igol fii ɗum ɗon ñaamete. ko piiji ɗiɗi waɗata haa tawa riba no naata e ndin jawdi ɗon. Si tawi ko peeseteendi, kala ko peesetee, woni ni ñaame, woni ñaamataake, riba naata e mum. Eɗen anndi janɗe ɗen ko peeseteeɗe. Ɗum ɗon kala janndi kanko peeseteendi, riba naata e muɗum. O wi ma hara ko ko etetee. Kala ko etetee. Jooni, e misal jooni, wano o koccu, ko ettetee ko mètre cube wona etireede. Kanko, ɗum ɗon haray, masalan, koccu maneya on e koccu ko wona e masiŋji ɗon e ƴakkude kon, sa faala, masalan, wattugol hakkunde muɗum, ko bee fota. E misal tun, ma wano njaare. Wa njaare kadi ko ettetee ɗum ko mètre cube ji wona e kontireede. Ɗum ɗon fof kanko haray riba naata e muɗum, ɓe luttuɓe ɗa fof ɓe ini riba naatata e kala huunde tawta nde ñaamataake. Tayib. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon ɗi konnguɗi karamokooɓe ɗo, wonde haray jawle goo no waawi wattaade e hoore ɗe jawle jeego ɗa, nooneeji jeego ɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam tuggi honde e muɗum, ko ɗum ɗo woni ko selli, sabuna ellaaji waɗɗi haa Nelaaɗo maaki riba no waɗa e ɗin ɗon, no woodi kadi e ɗi piiji luttuɗi ɗa. Alaa ko sendi hakkunde ngawri e maaro. Parce que fof ko ko ñaametee, ko ko wuuretee, ko ko maretee. Idan kamɓe ndaari telen ka banngal nanndugol ka ella, ɓe inni kala ko tawata no kafi ella, haray no kafi kadi ñaawoore. Riba non, ka haala Arabu, ɓe wi arriba huwa mutlaqu ziyada. Ko wiyetee riba kon, ko ɓeydi wo haray wiyetee riba. Kamɓe ka haala maɓɓe, si innama riba, ɗum firta wonde ko ko harmi. Ya inna wi'a jooni, raba tiflu, paykun kun ɓeydike. Rabati shajaratu, leggal ngal ɓeydike, ngal njanɗi. Kala ko njanɗi, ɓeydi, iwi ka wonnoo ɗon, feƴƴi yeeso, haray ɓe innay raba. Ko ɗo itta arriba. Amma non ka sharia, riba wi'eteeɗo ka sharia, wi'eteeɗo no harmi on, ɓe inni ko ziyadatun makhsusatun fi mali makhsusin ala wajhi makhsusin. Ko ɓeyditi, ɓeydagol hertingol e nder jawdi hertin, na jawdi wo jawdi ka riba natta e muɗum. Na jawdi ɓeydindi wo wiyetee riba naati e mum. Wona noon no ɓeydori wo wiyetee riba naati e mum. No woodi nooneeji no jawdi ɓeydorta hara na riba, no woodi nooneeji goo no ɗi ɓeydorta hara ko riba. Ko ɗum ɓe wi ziyada makhsusa. Hara kadi ko yeeso hertingo, yani no wiirɗen non, jawdi no ɓeydoo, hara na riba few. Kono jawdi no ɓeydora kadi noone goo hara riba no toon. Lislaamu non no wallini laawi no jawdi ɓeydiree, laawi bus no jawdi ɓeydiree hara riba alaa e muɗum few. Sabuna, Lislaam no yiɗi on yo jawdi ndi yo ndi ɓeydo, yo ndi ɗuuɗu hakkunde yimɓe ɓen. Ko waɗi? Ko kayri woni, no hindi jeyaa e tugaale fii ngurndan ɗan, fii neweende nden. Donc haray jawdi ndin, almalu wal banuna zinatul hayati dunya. Jawdi e ɓiɓɓe ko noon cuɗaari ngurndan aduna. Idan, kono no woodi laawi goo to, laawoy goo ton, Lislaam no anndi koye laawol ɗon kay mo rewi koye jawdi ndi ɓeydoto, kono haray o lorri woɓɓe goo. Lislaam inni o, koye ɗo rewataake few. Kala ka tawata wi'aama ɗum ɗo si a waɗi haray riba no ton, si a yurnike a taway an a heɓi, kono woɓɓe goo tampi. Jooni non, ɓay haray wonaa yo woɓɓe yo hetto, ɓe heɓa jawle maɓɓe ɗuuɗa sowondira e hoore hara ko woɓɓe ɓe siiɓi, ko woɓɓe tampi fii kamɓe yo ɓe heɓu, ɗum ɗon dagaaki. Si ɗum ɗon waɗi, ɓe jama on diviser to woɓɓe jawle mum ɗuuɗa, ɓe wona dow, woɓɓe jawle mum lanna fes, ɓe wona kurkaaɗi, ɓe wona ley. Ɗon, Lislaamu jaɓiraali noon few. Wano ñawlugol goɗɗo haa gayna, si date ka ɓe haldi ɗon hewti, o inna mo addu ñamaande nden. O inna ha, ndaara haa jooni mi heɓaali. Sabu wannooɗo haa mi ñawli on, on sabu haa jooni accitaali lan. Mo jokkinmi ɗum ko anngal on. Inna awa jooni mi ɓeydaniima lewru kon non, a ɓeyday kadi jooni haray ñamaande nden. Jooni hari ko 3 millions ñawliɗaa mi. En haalduno ko ka fin de septembre. Jooni non septembre lanni a yoɓaali. Donc jooni mi accaniima haa fin d'octobre, haray a yoɓa, a ɓeydoyay ɗon 500 000. Jooni ko 3 500 000 yoɓoytaami. Mi ɓeydaniima date on, mi pooɗiimo, kono mi ɓeydi kadi ñamaande nden. Ɗum ɗon dagaaki. Ko ɗum waɗi riba ko nooneeji ɗiɗi, ko imma ko ribal fadlu, riba ɓurindirgol ngol, ma riba nasi'a, ma riba nennondirgol ngol. Ka riba ɓurondirgol, ko wi'noɗen kon naane noone gooto, ɓeydugol, ɓurindirgol hakkunde muɗum, dagaaki wi'ɗen wona hakkunde maaro e maaro, wi'gol fii koɗa ko, no, ko yeeto, koɗa na yeeto, koɗa ko ñaaɗuko, koɗa ko newɗuko, koɗa ɓurtay, koɗa ɓurtata, koɗa no taƴi, koɗa taƴa, ɓurdindinna fii ɗum, fay, fii prix mum on no ɓurdi, wi'ɗen ɗum dagaaki, haray ɗon ko ribal fadl. Ko non kadi ari, si a ɓeydanii on tigi, a pooɗanii mo date on, fii ñamaande nden, a ɓeyditii kadi e hoore ñamaande ko ñawluɗaa mo kon, haray ɗon woni ribal fadlu kadi haray dagaaki. Ko wano non ardi kadi da' wa ta'ajjal, aksu mum on. Jooni miɗo ñawli ma ɗo 3 millions, yen haldi ko e nder lebbi tati. Wi'a haa lewru maaya, ma lebbi ɗiɗi maaya, mi ara mi ƴanta ñamaande nden. Inna o hewtaali de ka haaldunoɗen on docteur. Mi inna hii hewtaali jooni, ko mi faala mi heɓi haaju e mbuuɗi fewndo ɗo. Ko 3 millions mi ñawluno ma. Haalduɗen lebbi tati. Kono jooni si a lebbi ɗin timmi ɗo, si ɗo, sa addi ɗo jooni 2 500 000, min haray gasi, haray ko lutti ko mi accanii ma. Ƴetta 2 500 000 jonnaami, waynondiren. Ɗum ɗon dagaaki. Ibnu Abbas kañum wi ella alaa e muɗum, kono ella no ton. Karamokooɓe en no fottani wonde ɗon ko ella dagaaki. Ɓay laja, yani zamanu on waɗanaama qiima. Zamanu on hendike e nder ñamaande. Wano wonirno to ka ɓeydugol, ka lajal ngal ɓeydanoo ɗon, ñamaande nden ɓeyda, bi ma'ana ko lajal ngal, ko zamanu on waɗanaa qiima. Donc, ɗuytugol ngol kadi ɗa ka zamanu on ɗuyta ɗon tun, kadi ñamaande nden ɗuyta, woni gootum. Woni konti aller et retour, dagaaki. Ɗin ɗon ɗiɗi non ɗi dagaaki. Haray harmugol riba ngol, ko ɗum woni nge sakkitorde ɗo. Karamokooɓe ɓen, mofte Nelaaɗo ɓen, sallallahu alaihi wasallam, min haysul jumla, yeddondiraali wonde riba no harmi. Sabu honɗum? Sabu Allah subhanahu wa ta'ala sifike fii riba on harmugol ngol ka Alqur'aana muɗum, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ka maakuuji muɗum. Mofte ɗen fotti wonde riba no harmi. Hay sa landike hay paykun, ene riba no harmi, ko inne, minen nani no, minen nani ben amen no wi'a riba no harmi. Ma karamoko amen maaki, mi nani karamoko amen maaka riba no harmi. Ɗo min haysul jumla. Sabu Allah daali ka deftere makko, "Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba." Ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah dagini yeeyugol ngol, kono o harmini ko wiyetee riba kon. Nokku goo o wi'i, "Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu riba ad'afa mudha'afa." Kono yo julɓe, ta on ñaamu riba cowalle cowalle. Hay si ko sowande wootere. Ko wi cowalle cowalle kon, ko ɓay ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. O daali kadi fen kadi tan ko, "Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu," honno aya min? "Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin." Ko onon yo julɓe, wiiɓe no gomɗini. Terte ko wiyetee riba kon fuu, si tawi ko goonga ko on julɓe. Aayeeje ɗen ka Alqur'aan fii harminɗe riba ɗen, ɗe ɗuuɗi, hay aaya gooto gaynay. Amma ka Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam, ka maakuuji makko, maakuuji ɗin no ɗuuɗi. O maakuno non wonde yimɓe ɓe ñaamoyay riba goo, ɓe ñaamira riba on e inɗe goo, hara naa inɗe riba. Ko non ko ɗum waɗi hannde on taway jooni ka wonno hara riba no e muɗum, ɓe wi'ata ɗo awa ar men waɗante riba e mum. Ko ɓente men tonete, men waɗante intérêt. Wano jooni ɗi intérêt ji fixaaɗi ka banque. Jooni, si tawi ano jooni awa ko riba fixé, julɓe ɓen harayno buy hara no mefi. Kono ɓe sansi innde nden, ɓe waɗi ɗum innde labaande intérêt. Tono. Kono sansugol inɗe ɗen, sansata ñaawooje ɗen. Donc haray no innira wo no innira, haray ɗum ko harmuno kon no heddi no harmi. Si a piyowi joni, a addi piyowi ngin ɗo, a inni ko ñaariru ni, ma a inni ko baali ni, ma a inni ko nagge ni, kono hatta si goɗɗo ɓanni ɗon hondu muɗum, ka hunduko maggi hatta ngi ñata. Hedde to piyowi ko piyowi. Ko sansuɗa ayni ɗen kon, ko ɗum ɓeni taghyirul asma'i la yuaddi ila taghyiri dhawat, e sansugol inde ɗen addata sansugol jaati hunde nden. Donc haray, dambugal ngal no yaaji, inchallahu, e darsu men araw on, en ɓeyday yanñude fii no yimɓe ɓen woni e waɗirde ƴoyreeji haa ñaama riba, fa e inɗe goɗɗe go harna inɗe, no riba wiira non, e konnguɗi karama ko ɓen kadi fahin e fii harmingol ribangol e noneji ka riba natata ton, e noneji ka sikkete riba no wodi mum hara riba ala, kono hara no harmi, puisque yimɓe no sikka e ngeygu, kala ko tawata riba ala e muɗum hara e harma, ala no harmirta sina hara riba no wodi mum. En andina yimɓe wonde hara no wodi nokkeli buy e piiji yeyondirgol ngol hara riba ala e mum, kono hara hino harmi. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu dandu en ñamugol riba e ñammingol yimɓe riba e wurgol riba, yo Allahu laɓɓin leyɗe men ɗen e leyɗe julɓe fop o, ko wiyete ko riba e albala'u e kala lorra e sonja e tampere e ko watta bakkatuji ɗin e meɗen. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Sallallahu alayhi wa sallam. Jazakumullahu khairan. Haray ɗen andi no wowi ka noddoɓe nodda, ɓe lando ko yowiti e darso ma e goɗɗum ngo ko yowiti e diina maɓɓe kan. Haray no newi, ɓe wawi nodde kisan ka 623 62 62 63. Goɗɗo no ka ɓoggol. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, miɗon e jam. Alhamdulillah. Naam, ko landal marɗon? Eyi, ko landal mi mari. Wa, miɗen jenti on. Mi faala landagol on, docteur. Naam. Wono affaire nde julde ɗo ɗen. E tawi ara goɗɗo ni no acci juulugol futuro ni jooni, o tawi ɓe no juulde geeƴe ɗen. On, o juuldi e maɓɓe jooni, kanko futuro on, haa ɓe hewti ka ɓe fuɗɗota futuro on e geeƴe ɗen, o juula haa ɓe hewta ka tataɓiire. E imma noon nayaɓiire maɓɓe nden ka geeƴe, an tataɓiire ma nden ka futuro ɗon nden hewti. Sa jooɗɗon nden taƴoɗa happoɗa imamu won ɗon julde ma on ara o salmina, salmina, ka ko ya jooɗɗon taƴoɗa salmina, ka ko on o tijjerta ɗon. Oh, on jaaraama. On jaaraama. E konngol Imam Ahmad no sellira non, ka juulowo futuro iwtira ɓaawo juulowo geeƴe, si ɓe fuɗɗodu, ɓe yahi haa ɓe heɓi tati, kanko ko makko kon timmi ko yo jooɗo o habbo ɓe ɗon, na yo tawi yo non, haa ɓe addana e ɓere maɓɓe nden, ɓe tawta mo ɗon, ɓe jooɗo, on tumaat non ɓe tayyoda kamɓe e makko fuu, ɓe salmina, o immo juula geeƴe ɗen. Ɗum ɗo Imam Ahmad e konngol goo e ittangol Imam Shafi'i wonde hara hino dagi. Amma Imam Malik e Abu Hanifa ɓe wi ɗum dagata ko few, sellata ka almami e ɓaawo ɓaawojo mum on luutondira julde wona nde juulere nden, o yano juulude futuro, o yano juulude geeƴe. Kamɓe, ono Imam Malik o wi sa ari a tawri non, ko ya naatu ka julde maɓɓe anniyoɗa ko naafiilo. Si a naatino le anni ko futuro, si a sikkude ko futuro ɓe juulata, feeñanoyima e nder julde nden, wonde ko geeƴe ɓe woni e juulude, ko ya transfert anniye on wattamo naafiilo, gayni ɗon ɗon immoɗa juula futuro, fillitoɗa kadi geeƴe. Kanko Imam Malik, ko non o wiiri e Abu Hanifa, kono no sella. Kono ɓeeɗa wi kon, on tigi tawta ɓe ɗon, no wirɗen non, si ɓe heɓi tati, o jooɗo, o habboɓe, ɓe adana e ɓere maɓɓe nden, ɓe jooɗo, ɓe tawmo ɗon, ɓe tawi o, ɓe salmina, ɓe mo juula geeƴe maɓɓe, makko ɗen, wa billahi tawfiq. Naam, 600, allo, assalamu aleykum. Naam. Ii. O, tawi sonnaajo no fiilaade. Ah. Sa o tawi o waawi waɗde ari, o watta ko juulde no wela mo fii, An essaye noddugol fayin, min faamal ko yewtata kon, min faamal ko yewtata kon, nodditu fayin. 669 88. Allo, assalamu aleykum. Ii, no sella ka waɗa ariya ka juuɗe makko. Debbo mo alaa e juulude no waawi waɗde ariya ka peɗaali makko, ɓay o salligatako. Na ella, ko woni debbo si tawi himo juulude, waɗugol ariya fendotoɗo on ka peɗaali, ɗum ɗon dagatako. Ko waɗi haray ariya on haɗay ndiyan ɗam mema feɗal ngon, ɗum ko ndiyan on duwa memgol feɗal ngon. Kono fewndo ka juulta ɗon, o waɗu ariya ka juuɗe makko, na ella. Naam. Naam, kono haray rewɓe haynotooɓe mum waɗɗi ɓe, ɓe anndataa si ɗum no dago maa si dagotaako, jiiɓanaa yimɓe ɓen kadi. Ah, non, kono ɗum ɗon yo ɓe ɗaɓɓu, ɓe lanndo kamɓe kadi. Naam. Fii yimɓe, jiiɓanaa yimɓe ɓen. Naam. Ɗum en harminirta ɗum ko daginoo kon. Jazakumullah khair. 623 62 60. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Na to? Alhamdulillah. An faalandude ɗon wona ko riba ɗon, an tonu ɗon kañum e tona ɗon, an sa a ɓeydani on tigi, haray ko kanko toni ɗon tumar problème, kara on ɗiɗo ɗon hayan perdu ɗon, ko alandal aral ngal non. Naam. Ɗiɗaɓal ngal hara goɗɗo jooni no mari maaro ma ni conci hara, prix on ko makiti par exemple o 4000, jooni non o maapi ko ena ya soodi kam, o inna ndaara ko maapi ko inna min ko 5000 si mi soodante, o inna e jooni surumi yeeyo ko yeyta ko ɓakkitinna o, inna 5000 ma 6000 ɗay o maapi. Jooni noon soodiranaa mo ɗum fii mo maapi. Ɗum noon kay sino moƴƴi. Ah, faami ko njaaraama. Lanndal tammal ngal. Woni kadi ƴettugol ɗoppi ji naɓa ko fulawa sooda ɗoppi yun 2000, naɓa ko yeeya tan wano 10 000 ma 15 000. Ɗum noon kay si ko riba noon. Ah, faami ko njaaraama. Accu foɗɗora ko sakkiti ko nan sabu na lanɗe ɗen fof mi yejjitiiɗe. Ka l'islam, l'islam happa tono ko neɗɗo on heɓata kon e nder ko woni e yeeyude kon. Yani no waawi heɓde tono sowande ko o yeeyi kon, no waawi waɗde cowalle ɗiɗi. Kono ɗuɗɗingol tono ngon tampina yimɓe ɓen, ɗum ɗon moƴƴa. Allah yurminta kala mo yurminta ɓiɓɓe Aadama ɓen. Kala mo yurmataake yimɓe ɓen, ɗuytana ɓe. Fusoowo ko e yimɓe ɓen tun, waɗa occasion ndaara fii on tigi annda, yeeya mo prix sattuɗo, maa fii ɗum ɗon alaa ton, yeeya ɗum prix sattuɗum, haa feƴƴintinna kadi tono on. Ɗum ɗon si on tigi waɗi ɗum, haray wano ɗo Allah yurmataake mo ñande o maapoyi. Haray ko on tigi hawrin tono on. Kono noon l'islam happa inni ko hasaba kaari, e on tigi heɓata tono so o feƴƴini ɗon haray woni riba. Haray ɗum ɗon kontaake riba, kono noon no konte anngal yurmeende, anngal yurmeende nden waɗay haa Allah saloo yurmeede on tigi kañum kadi. Naam, lanndal aranal ngal o wi'i, si tawi woni ka riba ɗa goɗɗo toniiɗo on e tonaaɗo hoore mum on, ko hombo heɓata bakkaatu on, kanko ɓe fof? Ka riba toniiɗo on e heɓuɗo tanaa on, ɓe fof si hiɓe anndi, haray ɓe fof ɓe jogii bakkaatu. Si tawi jooni a ñawli, an a yahi a ñawloy ka banque, masalan, a ñawloy ka banque, ɓe ñawlima ɗo jooni 50 millions, fii a yoɓitoy ɓe 55 millions ma 60 millions, jooni maanaa ko an woni perduɗo on. Kono hiɗa jogii bakkaatu, parce que a wallitike banque on fii yo banque on heɓu, yo ñaamu riba. Ani ko an woni ñamminɗo riba, ko ñaamuɗo riba e ñamminɗo riba. Allah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, Allah huɗii ñaamuɗo riba, Allah huɗii ñamminɗo mo on, Allah huɗii winnduɗo on woni seede. Jooni non an ko an woni ñamminɗo on, ɓay si a ñawlanooki ɗum ɗon, ɓe heɓataano on tono e hoore ma. Donc haray no harmi telen cenɗe ɗen ɗiɗi non. Hano lanndal makko tammal ngal wo si tawi jooni goɗɗo no maapi, no arde soodan, ni na jooni soodtanan oɗo maakiti, kanko o fixa prix on, o sattina, fii oya no maapi, o wi si tawi ɗum non kadi haray ko riba. Mi sikki ko o wi kan, goɗɗo soodoya jooni piihun, o heɓa maapunde o faale kun yeeyitude. Jooni non, o woni jooni obligé yeeyitugol kun, oya non, wonɗo e soodude on anndi ko o maaporɗo. Fayda prix ko o yoɓi wo, ko ɗum oya jaɓay, feere alaa. E sino sella jooni, e misal jooni o soodi kun 7000, o inna ndaara mi yeeyitay ɗum ɗo ko 7000 mi manni, kono mi yeeyitay. Oya inna, a, si tawi sa addi, si tawi ko 5000 miɗo, mi soodante kon, si naa ɗum mi soodata. O ndaara ko oya maapi kon, o wara prix on, o sooda e juuɗe makko. A sikkanay lan ko non mi naniri mo wiya. Ɗum gasa hara kono. Si tawi ko non, almuhim ɓe wi al bay'u an taradin. Ngeygu ko welondiral, ko haaldi fotti. Si tawi tun woni yeeyuɗo on no weltori ko o yeeyi ɗon kon, ko o yoɓaa kon, sooduɗo on kan no weltori ko o soodi kon, hara hino dagi. Jooni fii oya no maapi, oya wari prix on, o jaɓi, haray harma, no dagi. Ko non ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo on tigi yurmin mo, o waɗa prix fodduɗo e on marchandise ɗon. Kono haray naa ko harmi. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On jaaraama. Naam. On towna hito ngon seeɗa. Min ni? Si goɗɗo woni ni docteur jo, maintenant debbo ara ɗon hara ko reedu, jooni mo faala bonnugol reedu, est-ce que hara no dagani mo docteur jo ko wallito mo bonnugol ɗum? Ah, faami ko jaaraama. Ah, ɗum ɗon hay an tigi mi taƴni hara aɗa anndi nde ñaawoore ɗon. Kono ɓay a wi ko bonnugol. Kala ka wi'a bonnugol, ɗon haray no annda naa ko dagi. Dagaaki ka wallitoo mo bonnugol reedu ndun. Hay si tawi ko reedu fattu. Hay si ko debbo heɓirɗo ni, o ari ka docteur jo yo o wallu mo o bonna reedu ndun, no harmi bonnugol reedu ndun. Itte sikki kan si ko ɓi halal. Woodi ka waɗi, ko neɓaali ɗo, nde yontere feƴƴunde ɗo, heɓuɗo ɓi halal. Debbo on yahi bonni reedu ndun, ɓay ɓiɗɗo on wo janɗaali o, kanko ɓiɗɗo on ko mo lebbi 8, o mo hersi, tawi yimɓe ɓen bolonda makko on anndan mo ɗum, mo heɓiti hoore boobo mo janɗaali, o yiyataake moodi makko, o yahi o bonnoyi reedu ndun. Ka kadi goɗɗo go yontere ndeya feƴƴunde. Ɗum ko gorko on tigi wi'i yo debbo on yahu bonnoya reedu ndun, ɓay ɓiɗɗo maɓɓe on ko mo lebbi 6. Donc hara ɗum ɗo fof koko harmi. Docteur ɓe waɗooɓe ɗum ɓen, ɓe waɗi ko harmi, ko Allah wi ko yen wallondir e hoore ko moƴƴi kon, no yen wallondir e hoore ko boni kon, e waɗugol bakkar. Ɗum haray hiɓe, kanko docteur jo on e debbo arɗo on, ɓe sendo e bakkaatu fii bonnugol reedu ndun, yeddugol Allah, bonna ko Allah moƴƴini kon. Billahi tawfiq. Eywa. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, eɗen jenti. Wa aleykum salam. Yawne, yawne leer lanni. Awa, ko lanndo ko Hajja Bita Touré, Kisoso. Naam. Allo, allo, Alaaji en. Assalamu aleykum. 623 62 62. Assalamu aleykum. Allo. Allo, oui. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Miɗo lanndo ɗon fii o société mo ɓe innata Forever. Wonno hara docteur en nani fii mum, sino dago ko on tigi tewe ɗum. Nani, min nani fii makko, meɗen ɗaɓɓutude haa jooni, min heɓaali taho réponse muɗum. Ɓuri ko ɓe Arabie Saoudite, karamokooɓe kummalu, ɓen jannginɓe men ɓen, karamokooɓe amen ɓen, ɓen ɗon kamɓe ɓe inni dagaaki few. Menen kadi meɗen ɗaɓɓutude, kono haa jooni min yiitaali. Eywa. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Naam. Ko Ba Mamadou Lawal, noddan si on Bosiya. Ko lanndal mi mari ɗon, wano sukaaɓe ɗiɗo ara ɓe weldi, ɓe gollidiri. Haalda ɓe ƴettu mbuuɗi, feccere mbuuɗi e ko ɓe gollirta kon, ɓe walla goɗɗo e maɓɓe yaha. On ɗon noon ka o yaha tun, o majjoya few, o saloo noddude ɗimmoojo makko on. O wonira noon haa duuɓi buy feƴƴa. Ɗon noon, si tawii ɓe yiitidii, ɗimmoojo makko on yi'a jooni ko mbuuɗi makko ɗin fettata. Jooni noon ko ɓe calculi wakkilde ko yawnoo ɗon, ɓe annda ko mbuuɗi ɗin, ko honno ɗi gollirtee noon. Mi faala faamude ɗon jooni. Awa. Ma jooni ko yo hettu ñamaande makko nden, si tawii woni marché on varie, moƴƴi, haray ɓe ndaara e qiima fewndo ɗon, beru mbuuɗi ko ƴettunoo kon, ko hawrata kon fewndo ɗon, o e jonnita mo ɗum ɗon. Billahi tawfiq. Eywa, haray ko ɗo wonɗe waynondirde, mi annitta ko Bonere FM wonɗo ɗon jentade immorde Lambanji ka technique ko Mouhamadou Dianso, ko wonno jaabaade ɗo lande ko docteur Mouhamadou Bari. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.